weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Agnam yeroyaɓe Agnam Siwala Joke Nere Sinthiou Belinaɓe Rindiawa Sinthiou kanjama ko waktu yoni hato Gimba Kame Gimba Yela ene jiya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal oɗo subaka hande ñawore biteɗo Bartlamine Dias fuɗɗima ñalawma hande o tonto leydi Mauritanie jomnaɗo konngol laamu biteɗo Mohamed Lamina wuldo Cheikh yaltini konngolum ko fate ɓoggi internet tonto leydi Mali kolafaji mbulaji ɗiɗi mbasi toon pittali mumen e nokku biteɗo Aguela hokko waɗi ko hanki jammo tonto leydi Gambie goomu tafango yurnitade Pele Yahya Jammeh ɓe nangi neɗɗo goto taw kadi ko joguinoɗo armée jinnoɗo yande e mabɓe tonto Guinée Conakry caggal Sello Delan Diallo ko goɗɗo kaye lundiyankoɓe e yiɗi yaade tonto Alpha Condé walla ni mbiyen joddima Alpha Condé biteɗo Sidia Touré to leydi Côte d'Ivoire ɓe dañi lamɗo kesso taw kadi ko patuɗo e suudu sarɗiyeji taw ko suudu sarɗiyeji tokosoro kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba watto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde jeegom seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake ngollogo taw kadi ko ɓatake duwawa immorade e musidɗo men biteɗo Abou Dieng noon jeeya ko toon to cuuɗi men joke ko jinnaɗo makko gorko yalti aduna kanko ya mawni ko debbo biteɗo Aissata Dieng ene wonde Mamadou Lamina Dieng ene wondi kadi e Aliwa Dieng kame Ceerno Idrissa Dieng aɓe jettina ngollongo wonande kay dendagal joke naɓe ko taari joke kala ko wayno nere nonne kadi Sinthiou Silla ha toon to Belinaɓe kono ne kadi Rindiaw e Woluma ha toon to kay heyɗi e ko taari ɗum kala dendagal guure ɗe kala ɓe ngulli wonande kay jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe gorko e biyetinoɗo Alhaji Hammadi Idi Dieng yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeenayyi ɗiɗi o yaltadu noon ko ñalawma hanki o toon to Noksota oɗo ñalawma hande noon goskima ko nanayi lawol faade toon to joke e kikiɗe hande o wirete toon to joke aɓe nelda duwaw dendagal joke naɓe kala aɓe nelda duwaw kadi jinnaɗo mabɓe debbo taw kadi ko biyeteɗo aɓe nelda duwaw jinnaɗo mabɓe debbo biyeteɗo Fatimata Samba Dieng Fatimata Samba Dieng taweteɗo toon to joke weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol Ceerno Habous Diallo en neldi duwaw e dendagal joke naɓe kala en neldi duwaw Ceerno Abou Dieng kono ne kadi kañum sohna Aissata Dieng ene wonde Ceerno Mamadou Lamina Dieng e Ceerno Aliwa Dieng e Ceerno Idrissa Dieng e jinnaɓe jaltuɗa do nde gueno yurmotomo yaafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala nde gueno nannataɓe aljanna kamɓene ɓe dutti duwaw dendagal bandiraɓe duwiɓe kala e ha tenti ɓesguji jokenaɓe kala e yettini ɓattake o ko Ceerno Abou Dieng taweteɗo toon to États-Unis d'Amérique e jeeyaɗo toon to Rindiaw mo jinnaɗo mum gorko yalti aduna kabruji mena ɗemgal pulaar toon to leydi Mauritanie kedorɗena ma en kaale ko fate banggue jagorgal kalfinalngal ñeñal kame pinala kanko noon o yaltini konnguli makko ñalawma hanki o caggal kayde batu jagorɗe gasi ha laaɓi ma en ketto hen musidɗo meɗen Ahmadou Dia Ceerno Amadou Dia o ñalawma hande ko aljuma mbolandi diadiaɓe hande ko maɓe ñaami ñebbe haɓe gari nde ɓe juuloy jaam ñalle maɗa Seydi Dia yawre ñalle jaam Seydi Sar jaam ñalle moon heeɗiyankoɓe yaw weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma no mbiruɗa ni ko noon tigui hande ko aljuma ma mawde wadde mi wima aljuma moƴƴo ko wona ɗum ko noon to banggue ñebbe kam en goppiri ɗum sosoɓe kam e sarɓe no mbiruɗa ni kumpital e ɗemgal pulaar taw kadi ko ɗo e nder leydi Mauritanie hono jagorɗo tawi kadi ko kalfinaɗo ko fate konngol laamu leydi Mauritanie Mohamed Lamine Wuldo Cheikh taw kadi ko jagorɗo kalpinal e ñeñal ko kanko jogui konngol gouvernement leydi Mauritanie o holliri saabino ngakkede ko fati to banggue connexion internet e nder leydi Mauritanie ɗiɗo dumunnaji kala ko caɗele taw kadi ko ɓoggol ummingol to leydi Europe faade leydi Afrique o wingol
ngol ɗon ɓoggol noon tawa kadi ko ummingol leydi Europe dokkowol ko ina wona nogas e ɗiɗi leydi e to banggue internet e nder Afrique ko ngol ɗon ɓoggol dañño ko wiyete caɗele taw saabino ɗeɗen caɗele noon e wiide makko ko laaɗe taw kadi ko laaɗe Europe naaɓe gawoje e nder leydi Mauritanie ko ɓeɗon perino ɓoggol ngol o holliri noon ha joni ko ɓuuri yawde yaccade équipe ƴettama taw kadi ko gollotoɓe e ngol ɗon ɓoggol walla golloɓe e ngol ɗon ɓoggol o wi noon ñande jeenayi nduɗo lewru ndu gonɗen maɓe jottoɗo kay e nder leydi Mauritanie e wiide makko ɗo tan e sappo nduɗo lewru ndu gonɗen kala ko wiyete ko internet ma connexion internet ma rettu lawol no hannirta ni ha joni e wiide makko kanko jagorɗo Mohamed Lamine Woudo Seck nde o namda kadi ko faati e ɓeɗo taw kadi ko yimɓe wiyanoɓe jiitama e gaska taw ko toon to wuuro wiyetengo Chim taw kadi gaska ko gaska yimɓe fodde sappo e joyi neɗɗo ina mbara ina mbadda e gaska goota kanko noon oɗon kanko jagorɗo o yeddi kaɗon haala soodi ladde o wi ko ɗum ɗon kam o wodani ko haalullaji yimɓe tan ha joni e nder leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo ko fate ngaalu biyeteɗo Moukhtar Wuldo Ndiaye o sifodiri e banque islamique pour le développement taw kadi ko ina abbo million ngaji 6 piccal 2 taw kadi oɗon haalis o wi ko faati e cellal leydi Mauritanie ko ngam wallidde ma simbinde gueɗe ko faati e cellal leydi Mauritanie taw kadi ittuɗen oɗon kabaru koye jayde witende appel news ha joni e nder leydi Mauritanie taw kadi ko jayde witende monde arabe ɓe kolleri hono gardiɗo Total ko société wiyete noon taw kadi ko société ko fate pétrole kanko gardiɗo Total satunde o waɗi jillu makko ɗo e nder leydi Mauritanie o holleri tan ma catal taw kadi ko catal biyetengal ha joni taw kadi ko catal biyetengal Total maɓe ciggu taw kadi ko ndeelam e nder maaje ɗe leydi Mauritanie taw kadi e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie tawi kadi koto boyli taw kadi ko boyli ha joni taw ko boyli taw bloc biyeteɗo C7 bloc biyeteɗo C9 bloc biyeteɗo C18 tawi ha joni juuteni mum e jaajini mum kala ko ina tolno e temedde jeeɗiɗi ko ina tolno e ujunnaji jeeɗiɗi e temedde tati kilométre carré tawi kadi ɓe cifodiri ngal ɗon cifodiral e nder leydi Mauritanie ko hedde lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko ndoɓindinoɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar e nder leydi Mauritanie Seydi Sarr. Amadou Dia min beltanimama no feewi ha joni ko toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale presse Afrique ɓe kolliri wonande ambassade mo leydi Sénégal ñande manditare leydi Sénégal toon to leydi Mauritanie Nouakchott Mohamed Tall o holliri wonande kay ɓoyata e nder ndeɗo hen hitande ma lawol darne hakkude Rosso Mauritanie kami Rosso Sénégal beele kanne symbolina hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe o haalani ɗon tan o haali kadi jokkodiral leyɗele ɗiɗi ko fate ndelam kuɓama taw kadi koye maaje kaɗɗe hakkude leydi Mauritanie kami leydi Sénégal to woyndu noddirtendu hende kanko noon o holliri oɗon saaha mo gonɗen qima taw kadi ko toɗɗaɗo walla tan dottaɗo ne jogori waɗede ngolɗo lawol bitengol POM hakkude Rosso Mauritanie kami Rosso Sénégal ma tolno e 54 milliard taw kadi koye koppreje franc CFA ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali janide witende e Sahara ɓe kolliri wonande kay bureau taw kadi ko Turkish Airlines wonande tan laana ndi wawa taw kadi ko joɗorde mabɓe toon to Nouakchott yanama ñande tati nduɗo hen lewru ñande tati ndu e lewru ñande hen tigui bandiji jani toon ɓe dañi tigui nadde ha nder ɓe keeɓi toon kene wona million taw kadi koye koppareje ugguya ko wona ɗum ko noon caggal nde dadi ɓe kollira nde police ari noon waɗi hen loskoji mumen ɓen renannoɓe Air Turkish Airlines kamɓe noon oɗo saaha aɓe tawe juuɗe dadiɓe taw kadi ko loskoji goni e waɗede e mabɓe sen giwi toon to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen toon to leydi Sénégal oɗo hen ñalawma hande Barthélémy Dias ari toon to suudu Niawore caggal noon nde ɓeɗo hen witeɓe magistrat en goni tigui koye hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi gon hofgo juuɗe noon fuɗɗi ko ñalawma hanki o kami ñalawma hande o kono kam ɗum haɗani oɗo hen biteɗo Barthélémy Dias darade e yesso ñawoɓe ɓe kanko noon nde wari o daari yesso ñawoɓe o holliri oɗo saaha noon addini mo tigui jagguede hawo daari e yesso ñawoɓe o jagguira
koko fati e bange dawrugola caggal noon tagi saabi tigi jaggede mo ñande aljuma ɓennuɗo henno hande waɗi yontere ko suddemo konguɗi caggal kayde ñawore khalifa sall yani ko nden tigi o suuti konguɗi makko taw kadi ko konguɗi joɗani farno ɗum e magistrat ji leydi sénégal ko wawi hen wonde kala oɗon ñalawma hande ma o andu so tawi waɗa cete walla ala o dumbete ko wawi hen wonde kala ma ena garta hen so tawi ɓuuriɗo hen yajje ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Kaffrine e nder falde Birkilana toonne kadi oɗo subaka hande law ko accident musɗo waɗi toon caggal kay oɗo hen werla taw kadi komo werlamo 404 taw kadi ko nawowo liddi giwde toon to jeere Kaffrine kanko noon fano ko toon to Birkilane ko ɗon tigui o bukkodire oto goɗɗo nde ɗi jandi noon waɗi yimɓe ɗiɗo mayɓe hen waɗi jeeɗiɗo gañiɓe noon oɗo saaha ne tawi e cuuɗi cafriɗi gondi toon to Kaffrine ko wona ɗum ko noon kamɓe mayɓe ɓe aɓe tawi to morgamo Kaffrine eɗen mbiya yo gueno yurmoɓe yaafoɓe ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en keddo ha joni toon to Kaffrine kikiɗe hanki o ko dognowo werla wonande ko Abdoullahi Wilane noon kam woni maire Kaffrine caggal kay nde chauffeur makko nde wonil ɗum yo ya toon to Kaolack nde on tigui wonno e werla ne yaaha ko ɗon tigui werla mum yani nde on yani nde noon hawre ladiala en neldi duwaw kanko maire mo Kaffrine ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kal toon to Pikine oɗo hen gorko wiyete ko Cheikh Diakate walla mbiyen o wiyete ko Cheikh Dianka kanko Cheikh Dianka noon omo jogui e kala saaha ko wiyete ɓernde fande e ngakkude haqqille ne serti kanko noon o jogui ko ɓernde fande woni konguɗi o wawa munje ɗum ko wiyete tan o wawa munje woni konguɗi ha tenti so tawi o haalde neɗɗo o heewi tigui ko ɓernude caggal noon nde o fini subaka o finiri kay ko mette cattuɗe no fewi nder galle mabɓe nde o dugde yimɓe galle mabɓe kanko noon o yarata koye duuɓi 45 ko ɗon tigui walla mbiyen duuɓi 41 ko nden tigui o sappi ma o dañmo wari kaggal mum noon o yalti galle o omo yaaha o fotte maçon goto walla ni mbiyen o fotte mécanicien goto ko ɗon tigui on kanko e mécanicien o noon haala ari hakkude mabɓe ɓe ndewdiri haaɓe pindiri hen caggal nde mécanicien o fimo bongala ko ɗon tigui o rutti galle makko o hocciti on ko wiyete laaɓi nde o arti nde noon hawre mécanicien o yeehi o hawri koye maçon goto e maçon o noon on ne wiye Malika jaafoɗon maçon noon jaafoɗon maçon noon ene wiye Malika Bey ne yarano e duuɓi ene yarano e duuɓi nogas e joyya nde o fotte on nde ko ɗon tigui o waɗi mum laaɓi ɗiɗi e nder ɓernde onon nde saami ko ɗon tigui rutte jomuma kanko biteɗo Cheikh Dianke noon dadiɓe paye makko junggo o nawama to cuuɗi cafriɗi gam yurnoyade haqqille o holno wayi caggal mum noon omo wondi e nden kay kisal gam kay fadde ñawore makko ko wasi men tan paɗɗo ɓernde kala yo tinno yaña ɓernde mum nde tawno neɗɗo so fanni ɓernde mum accident ji kewɗi ne keewi heftade ɗum hen ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaale suka sénégal najo taw kadi ko gonɗo toon to Italie kanko noon o wiyete ko Cheikh Diona ñawore makko yani ñalawma hanki o tuma kay nde o yooɓi fittandu neɗɗo goto taw kadi ko jiyaɗo toon to Italie ñawore makko yani omo lelo duuɓi 16 e kaso so tawi kay ko ñaawa ko foof so tawi rendi o foti yaltoyde kaso ko hitande ujunnaji 234 toon to Italie ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaale suudu safrindu alhaji Ibrahima Niassa taw kadi ko toon to Madina Baye catal inniragal catal islamique Afrique Amérique ɓe guitti ballal jongal no fewi gam wallide kay clinique wonande kay gam wallide clinique jafoɗon gam wallide clinique Cheikh Alhassane Cissé l'imam Cheikh Hassan Cissé gam wallideɓe ko fate banggue kaɓirɗe beele kay oɗo hen hôpital ene ɓuura gardude e yogay hôpital uji kala ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Sinthiou Dewaɗi walla kadi ma en jaaha toon to ɓohe ɓaleji hakkude muɗum e Sinthiou Dewaɗi oɗo hen suka gorko noon walla mbiyen oɗo hen babiraɗo o wiyete noon ko ma Cissé walla wiyete ma Cissé Diaby ko ɗum woni inde makko kanko noon o yi aduna kay hitande 1949 e nokku biteɗo joom e nokku biteɗo walla tan mbiyen e nokku biteɗo joom ne tawi nder falde Kaya walla mbiyen jajum ene tawi nder falde Kaya kanko noon o yalti aduna ñande tati nduɗo hen lewru kono hay goto anda koreji makko hay goto kadi anda ko jinnaɓe makko ko wona ɗum ko noon
o wirama toon to wuro wiitengo Sinthiou Dewadi e jinnaɗo makko gorko noon wiyete ko Mamadou Diaby nene makko wiyete ko Mamou Sisako kamɓe kala koye falde kayɓe jeeya ɓe kolliri noon kamɓe ɓo he ɓaleɓe jenaɗe kamɓe ɓo he ɓaleji naɗe ɓe kollirino e wonande duuɓi jawtuɗi miñi ko gotone aranno ɗon kono ɗo saaha kam ɓe ganda o miñiraɗo ɗo heedi ko wona ɗum ko e nder wuuro ɓo he ɓaleji tan o waɗi ɗon ken wona duuɓi nogas pawɗi e kanko e nder leydi Sénégal ko ɓuuri teskede o waɗi hen ken wona duuɓi 50 oɗo saaha noon o hawre la jalo wirama kono hay goto anda kala kay keptinno ɗeɗo hen inde e bawɗo andude kay ɗiɗo hen duuɓi ene wawi jokkodirde e 77 172 86 42 e kala bawɗo jokkodirde makko jokkodirta koye Boubou Sangota e beele kay koreji makko ene mbawa yitede ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Madina Gounass jangde Pular oɗo saaha ne ƴelliti e nder Madina Gounass ma en ketto hen musidɗo men Amadou Sambalo toon to Madina Gounass. Pular ɓoyi jangede e nder wuro men teddungo Madina Gounass taw ko yamirore seremɓe ɓe oɗo saaha eɓe daari gam etade sembinde e darnade golle ɗe koye tawtirede hoorejo gomo jangde Amadou Tidiani Kassé no wayno en jooɗima ɗo hande jonde welde jonde jokkere endam kono kadi ko jonde sembitinde golle ɗe goftunoɗen eɗen gandi Madina Gounass ɓoyi jangde Pular guila 1950 nde Amadou Hampâté Bâ ari ɗo e Madina Gounass habrodiri e ceerno yamiri yimɓe yo janggu ɗemgal ngal jangga hen diine mumen jangga hen dendagal ko ene nafta ɗumen guila nden noon ene yaaha saaha fo noon aduna waɗata ko heewa ɓeeɓa so tawi kadi heewi woda ko daña hen saahaji ɓeeɓa kadi so ɓeeɓi yimɓe kadi jotto kesɗitina firti ko wonde seremɓe ɓe eɓe jii ɗemgal ngal e ngal wawi jangguirede diine o kono kadi taw ene nawra ɓamtare ɗemgal ngal e banggueji kala sikki ala enen koye men woodi ko pamɗen hen ɗum waɗi hande enen foof en ndendi ɗo wondude e weltare e hesɗitinde kadi gam jokkude golle ɗe e sifa kuptidinɗo beele jangguinoɓe hewɓe tawtirama baatu o ko ɓuuri hewde hen ari nanodira ko e kesɗitingol ngol mbiɗen ngol ko adi ko foof winditade ha ganden dendagal duuɗe gonɗe e diwan Madina Gounass gueɗel ɗimmel ngel ɓeydude yimɓeɓe ko wiyete renforcement de capacité ko woni jangguinoɓe ɓe ɓeydane hebloji go'o ko ɗemgal ngal e ngal yaaji won fannuji poɗɗi jangguinede ɗiɗo ɓe ngel ko sharia jangguete sharia namdi ko ganda laaɓeɗa mbawa andinde ko musidɗo mon Amadou Sambalo Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Sambalo eɗen mbiya tan yo Allah ɓamto Pular nde tawno kala ɓamtuɗo Pular ɓamti ko diine l'islam hono no ceerno Kassé wiri ni nde tawno Pular aɗa wawi janggude hen diine ma ha ganda joome takɗoma no rewrete sen wi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mali subaka hande o ɓe jaltini ɓatake taw yaltini ɗum kadi ko gardiɗo ministre mo loni taweteɗo toon to Aguila Hokka ha jamma hanki o noon sanga 19h walla mbiyen sanga 18h45 ko nden tigui ɓeɗo hen worɓe joguitiɓe jani kamo ministre mo loni lafaji mbulaji taweteɓe toon to Aguila Hokka kamɓe nde ɓe janima ɓe nde ɓe dañi warde toon lafaji mbulaji ɗiɗi ka lafaji mbulaji sappo gañima hen taw kadi kamɓe waraɓe ɓe jeeya ko toon to leydi Thiada ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale jagorgal kalfinangal yangara e booli leydi Mali taw kadi ko biteɗo Mawludou Ahmed Aboubacar kanko noon wo joƴƴini wonande ulama en kamɓe ardiɓe guure ɗe wo joƴƴini kadi fonduɓe walla mbiyata o joƴƴini e fuɗɗuɓe wuuro Bamako ngo wo joƴƴini kadi joom wuuro en kala o joƴƴini kadi maire uji ɗi kala e tawtorede e gardiɗo taw kadi ko suudu towdu ko fate banggue diine l'islam e biteɗo alhaji Seydou Kone walla tan mbiyena e biteɗo alhaji Sidi Kone kamɓe kala noon ɓe tawtorama ndeɗo hen jonde kanko noon woni jonde makko yidde findinde hirjinde wonande kay ardiɓe leeɗe ɗe kamɓe ardiɓe kay diwanuji ɗi wiyaɓe maire uji ɗi kamɓe ne joguiɓe nden kay kisal woni booli ɗi yanti hen kadi kamɓe dadiɓe ko nonne kadi almeɓe kala yo mbattu haqqillaji mabɓe gam findinde yimɓeɓe wonande ɓen waɗɗotoɓe motoje kamɓe weloji ha werlaji kala beele
kadi nden kay kisal ñaara hen caggal non teskede wonande kay accident ji ne kewi e nder leydi Mali ene tiiɗi ñalawma garde taw accident waɗani ɗum noon yidde makko kay ko alma meɓe jumaɓe kala ñandal juma so tawi mbaɗa khutbaji mabɓe yoɓe tinnoɓe kala hen e sukaɓe yoɓe ɓorno ko wiyete kaskiji laafaji beele kadi wawa dandudeɓe so tawi joomum yani e godron taw kadi hoore mum wawata fusde nden jonni noon waɗi ko ñalawma heccanki o toon to lamorgo leydi Mali e woni Bamako ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale bo wallaɗe diwoje ngal Modibo Keita kikiɗe hanki o ɓe jaɓɓima toon kene wona temedere e capanɗe jeegomo e tato taw kadi ko ɓiɗɗo Mali naaɓe e wuurɓe toon to leydi Libi hen capanɗe joyo e tato gonno tikko e cuuɗi dumbirɗi ɗi hen sappo e jeeɗiɗo ko rewɓe kene fota wonde hen sappo e nayo ko sukaɓe tokosɓe hen ɗiɗo noon gona selluɓe nde jetti tan nawa ko directe hôpital e ballala fedde wiyeten OIM taw kadi ko daraniɓe wonande ɓen ɗanniɓe ene wondi kadi e ambassadeur mo leydi Mali e taweteɗo toon to leydi Libi ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaale joguiɓe taw kadi ko wiyete ma en kaale joguiɓe ko fate ma en kaale joguiɓe ma en kaale joguiɓe contrat ji taw kadi ko coura ma en kaale joguiɓe contrat ji coura koɓe mbiyata islago walla mbiyen ko mbiyata isago ko mbiyata isago taw kadi ko contrat ji coura kamɓe noon ɓe joɓiranno ɗuma ko wiyete orange money e nder Mali e hoore muɗuma caggal on nde orange money dañde caɗele catal bite ngala IDMSA caggal mon kuppi ha laaɓi ha wiccere wonande kay kala joguiɓe contrat ji coura taw kadi ko batteɗi carte ma jalta e cuuɗi mumena jaaha noon dagoya e nangue wulgue ɓitto kene fota wonde waktuji jonɗi no fewi haade men dañde ko wiyete carte ngam wawde wadde contrat ji men beele daña ko wiyete kuɓɓama sen giwi toon to leydi Mali jaafoɗon ko mabɓode waɗi noon sen giwi toon to leydi Mali koto Algérie paɗena Bouteflika ñalawma hanki o dirtini jagorɗe jonɗe no fewi kene fotonde jagorɗe tati taw kadi ko jagorgal kalfinagal ko fate banggue yonta ene wonde jagorgal ndelama ene wondi kadi e jagorgal ñeñal kam e pinal ɓen noon guittama kono haɗo ɗo gonɗena hay goto anda holko saabi ɓe guitta e golle mabɓe ha joni toon to leydi Algérie keddorɗena ñalawma hanke o ken wona sukaɓe yonɓe no fewi taw kadi ko jeeyaɓe Sénégal kam e Mali e ha toon to Guinée kala dadiɓe leydi ndi kirɓiɗi men kono haɗo ɗo gonɗen ganda ka taw holto nawa loskoji ne mbaɗe hen ko wona ɗum kono eɗen mbiya tan yo gueno danduɓe toon to leydi Gambi paɗena to leydi Gambi catal darnagal ko fate banggue yurnitade Pele Yahya Jammeh ma en ketto hen musidɗo meɗen koddenene Abouba Seydi Sarr ko noon tigi caggal tan fawde be gorko goto jungo taw mo jogitari to wiite Jarma Beach Hotel noon ko ngungomu tafangu ngam yurnitade men noɗo wonde ɗo hoorejo leydi ndi e yaadiɓe muɗumen ngungomu de ko ɗon woni ene wayno noon onne nanay e juuɗe koniyankoɓe ɓe ngam wadde hen losko no hanirta ni hennete ene wayno nede to wiite Dentin Bridge noon ko pom mo ganduɗa kala mo ne ummi Serekunda e ko taari ɗum ko ɗon mbawata rewde ngam nadde Banjul ko ɗon tigi ɓe mbawi fawde gorko goɗɗo ne jogitari e sakkos muɗum taw kadi ɓe pawi on gorko jungo ko paramilitaire en wonɓe ɗon te renoɓe ɗum jamma ɗum noon mbiyen ko wadde on woni neɗɗo ɗiɗoɓa mo ganduɗa fawama jungo ngam jogitari ɗo hennete e nder leydi ndi koddenena Abouba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda koddenene Abouba toon to leydi Côte d'Ivoire paɗena ñalawma hanke o sumgoji ko fati e hola garde o taw kadi ko suudu Sénat ɓe toɗɗima biteɗo Jean Awusu Kojo kam tigui woni dañjo kene fota wonde capanɗe jeegom e joyyi dande kanko tigui woni oɗo saaha mo gonɗen e gardiɗo suudu Sénat taw kadi ko suudu Hesoduru nde Alassane Dramani Ouattara fewni e ɗon ɗoɓe jano ko wiyete référendum ha joni toon to leydi Côte d'Ivoire keddorɗen ko suka marognaji goto warti toon ñalawma hande o e legal bitegal jeune carte o yaranno koye duuɓi capanɗe tati hay goto andata holko saabi o warti to Guinée Conakry caggal nde sellu Dilen Diallo yeehi yindirde Alpha Condé toon to sectoria ñalawma hanki o ko biteɗo Sidia Touré taw kadi ko joguiɗo landa lundo ko wona ɗum ko noon ɓe dañi ñingore tigui iwde gonnoɗo hoorejo jagorɗe leydi ndi e biteɗo Lassana Kouyaté sen giwi toon to leydi Guinée e paɗen ko toon to Ghana
gana ken wona capande njoyo neddo taw kadi ko gananajo joginobe kaytaji funti funere taw kadi mbi ko jaydiyankobe yanobe tonto Australie ngam tawtorede ton fijirde wotere jogornonde wadde ton caggalonde dadibe mbade mabbe luskoji e wombe tonto Australie tawi tigi be gona jaydiyankobe kameno be ngoni koy lawola ngam artirede tonto Ghana tonto Cameroon laamu Cameroon hadi ken wona kay nokkuji jeegom ken wona diwanuji jeegom yeyde ko fate bange armeji taw kadi ko armeji waño Adamu Wane hen jeya ko fati kadi bange fange angolfona e hirnange kame worgo leydi ndi kala kambe non do sa kululi mabbe ko wonande kay yimbe biftitebe en kewi e ndara leydi ndi tonto Gabon nyalawma hanko jagorgal kalfinangal ko fate bange gede taw kadi ko fate bange gede taw kadi ko gede karaleje kese e kanyum e jagorgal leydi Congo Brazzaville be potiti e nokku biteno e bukumba non ne tawe nder falde lekoko ne tawe nder falde goylolo wala men o goy wendo wala mbiyen tan en tawe nder ot o goye e to non tagibe fotide ton ko yidde udditebe ton ko wiite fibre optique goto e taw kadi ko jogade nden kay kisal hakkunde leydi Gabon kame leydi Gabon kame leydi Congo e fayma sema kala caggalonde be jodino jonde ton to nyame e lamorgo leydi Chad hitande ujunnaji dide sapoya hitande ujunnaji dide jeedidi ko nden tigi be gonno nden tigi be taji ton kulal wonande kay leydel Afrique central nabe ne poti jogade nden kay kisal ngam laamuji mabbe mbatta haldude gede kewde ko nden tigi be puddi asde taw kadi ko ase keri mabbe ngam rewnude yo gay boggi e ndara maaje hayeto diwanuji mabbe di kala mbele be mbawa jokkondirde ko fati bangi boggi karaleje hakkunde mabbe kame dadibe mabbe kala Odon cetto kaburuji mon jolam jabe salto o Ghali Abuba buta do Hamadi Hunare taw kadi ko tewa kabruji mena jolam jaberi taw kadi ko kabruji mena dotadi Ghali Abuba bismillah mada jam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men jolam jabiri koto koridi sidda puɗɗotoɗen pakka ko mennoɗo wonde hoorejo koridi sidda o happanama omo lelo duuɓi nogas e nayyi e kasko e siftinde o tuuma koko fati e mbuñari koto Brésil paaɗen gaddiɗo ñawore leydi ndi o yamiri yo luula mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi yo soke caggal kayde ñawono tawa kadi o tuumano koko fati e mbuñari kewɗi koto leydi Allemagne paaɗen goto e mawɓe ñawoɓe leydi ndi o yamiri tigui caggal nde Carlos Puigdemont gonnoɗo hoorejo diwan Catalan nangaɗo e oɗo saaha e nder leydi Allemagne nde woppitte kay heɓa ko wiyete liberté provisoire koto dowlaji denduɗi Amérique paaɗen hono Donald Trump hoorejo leydi ndi o holliri tigui wonde ñande sappo lewru wonde ndumo bismo namdo makko émir mo Qatar e nder galle danejo ha joni koto dowlaji denduɗi Amérique darden kanko Donald Trump o holliri tigui wonde o yamiri fodde temedde ɗiɗi ha yetto temedde nayo koni yenke taw ko halfinaɓe nden kay e pisal kiiri nde neldete kay e kerol hakkude leydi mabɓe e leydi Mexique e diwan mo yiɗi wadde ɓalal patam limiyagal ngam yidde falaɓe ɗandiyankoɓe rewɓe on diwan koto leydi Italie paaɗen ko tana musɗo waɗi toon ko hélicoptére goto koniyankoɓe taw ko halfinaɓe nden ka e kisal maaje leydi ndi ko on hélicoptére tigui sami e ñalawma hande o e nder maaje mabɓe neɗɗo goto wonnoɓe neɗɗo goto noon e koniyankoɓe wonnoɓe hélicoptére wasi hen fittade mum heddiɓe ɓe ne mbarmi hen koto Palestine paaɗen caggal soppoji musɗi bannoɗi hakkude kero leydi mabɓe e leydi Israël ha wonti garmi gara hakkude mabɓe e koniyankoɓe e leydi Israël e ngan sanga mayɓe e barmuɓe kewiri hen en ñalawma hanki on goto e barmunoɓe hen wasi fittade mum ko on noon watti sappo e jeetato Palestine najo basɗo fittade mum e on garmi gara bannoɗo hakkude mabɓe e koniyankoɓe e leydi Israël Ghali Abuba kongol meɗen mbaynigo hande mbiɗen ko neɗɗo kala yo teddin neɗɗo hono muma Allah ne teddini yimɓe nde tawno ko Allah tagui en honni en hakkude jeeri e waalo woto jawoɗen hay goto teddinen moni kala diwene ñoore garen ndenten ɓamtoɗen e ɓamtiɓe kabruji menan jolam jabiri ko Ghali Abuba to leydi Gambie koddonen Abuba tonto Madina Gounas ko musidɗo men Amadou Sambalo tonto leydi Mauritanie ko musidɗo men Ahmadou Dia ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon seydi mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hirane musidɓe tedduɓe on ñagama yaafuya noon ko mabɓo tigui saabi kabruji ɗi mbayni hen wassalam.